Bismillah, eɗen jannga maqama, eɗen njaare alfaradiyya. Qala, o wi, li anni, sibi min, an'amtu, mi nemni, an nadara, ndarande, filtiqamika, e moɗugol maɗa, ma hadara, ko arno ko, hatta lam tubqi, ha a heddani, wa lam tadar, a ɗaccani. Fa ra'aytuka, njimami, la tanzuru, a ndarata, fi maslahatika, e moƴƴere maɗa. Wala tura'i, a renata, wala tura'i, a toppitta ko hifda rende, sihhatika, cellal maɗa. Wa man ama ana, kala mo nemni, fima an'amta, fima ama'antu, e ko nemnumi ndarande ko, wa tabaddana. Wa man ama ana, kala mo nemni ndarande mun, fima ama'antu, ko nemnumi e muɗum ndarande, wa tabaddana, teski ma tabaddantu, ko ndediniɗa ko, lam yakad, serata, yakad, yakhlusu, ene hisa, min kiddatin, e ɓutayru, mudnifatin, nyawnoru, aw haydatin, ma walla dogredu, mutlifatin, tilforu. Fa da'ani billahi, accidame Allah, kafafan, heƴgol, wa khruj anni, jalta e ga am, ma dunke ɗon to a serani, mu'afan, aɗa foftina. Fa walladhi, mi wondiri Allah, yuhyi, gurnowo, wa yumitu, barowo, malaka indi, alanama to am ɗo, mabitun, walande. Falamma sami'tu, nden nde mi nani, aliyatahu, gondoje makko, wa balawtu, mi humpitima, baliyatahu, humpitorde makko, kharajtu, jaltumi, min baytihi, e suudu makko, birrahmi, e añgol, wa tazawwudi, e yoɓade, alghammi, sunno. Tajudu ni, ene toɓa e am, assama'u, asaman, wa takhbidu bi, ene fowñodo e am, addalma'u, niɓɓere, wa tambuhu ni, ene wofami, alkilabu, dawaji, wa tataqazafu bi, ene werlodirami, al abwabu, damuɗe, hatta saqani ilayka, ha soggimi fewde e maɗa, luɗfu, newogol, alqada'i, hoddiro. Fa shukran, yettugol wodani, liyadihi, jungo hoddiro, albayda'i, ranewo. Fa qultu lahu, mbimomi, ahbib, kawis ko yiɗni, biliqa'ika, e kawrangal maɗa, almutahi, koddirangal, ila qalbi, fewde e ɓernam, almurtahi, foftunde. Summa akhadha, refti o naati, yaftanno, omo leƴƴina, fi hikayatihi, e jewte makko, wa yumshidu, omo softa, walla wa yushmidu, omo jilla, mudhikatihi, yushmidu ko omo jilla, omo jilla mudhikatihi, jalnoji makko, bi mubkiyatihi, e goynoji makko, ila an adasa, ha isli, anfus sabahi, hinere subaka, hata fa ewni da'il falahi, noddowo malal, fata'ahhaba, o heblani, li ijabati, notade, adda'i, noddowo o, summa adafa, refti o oni, ila wada'i, e waynade mi, fa uqtuhu, on momi, kad momi, an limbi hasi ga wellitade. Wa qultu la, mbimomi, ad-diyafatu, koɗagu, salasun, ko balɗe tati. Fanashada, o ñaagi, wa harraja, o ɓillini. Summa amma, refti o fanditi, al makhraja, yaltirgal, wa anshada, o yimi, id arraja, nden nde o oñima. La tazur, o wi, woto juuro, man tuhibbu, mo jiɗɗa, fi kulli shahrin, kala lewru, ghayra yawmin, sala ñalawma goto, wala tazidhu alayhi, woto ɓeydanmo ɗum. Fajtila'ul hilali, leƴƴade lewru, fi shahri, e lewru. So lewru darima, leƴƴete, yawmun, ko ñalawma goto. Summa la tanzuru al uyunu ilayhi, gite darata ndu. Qala al Harith ibn Hammam, oɗo wi, fa waddatuhu, mbayni momi, bi qalbin, e ɓernde, dami, ɓulde, al qurhi, uure. Wa wadidtu, jiɗmi, law anna subha, law anna, sinno hanino, laylati, jammam o, badi'atu, ko lelɗo, as-subhi, wetugol. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.